bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewdiɓe RFI fulfulde on bismama kadi e o taskaram firtu kumpito pene e nde yontere gartuɗen koye haare hakkude Israel ina wondi Iran hono no e saaha kala so haare waɗi e windere nde nati walla vidéo ji ina cakte care e dow médiaji renduɗi to wona nate wona vidéo ji goɗɗi ko tumamuji tan pawateɗi e ɓen guila ñande aljuma noon jawtuɗo o nde Israel weddi bomboji mum gadane faade to Iran nden haare yañnama sara e dow ɗin médiaji rendu jingunoɓe ɗe leydi ɗiɗi kañumene kala nana poɗodira mono foof ina hillono leydi muɗum ina tuuma leydi gondi ndi médiaji e rendu ɗiɗon puɗɗima hewde puɗɗima toɓede nate e vidéo ji to ko natte e vidéo ji ɗi gonɗa en ɗi ko Israel naɓe tumata Iran naɓe wadde gueɗe kantorde ɓe kadi ko Iran naɓe tumata Israel naɓe wadde gueɗe ɗe pewani ɗen nate foof noon e vidéo ji ko iya mayni mbiya haqqille tafaɗo moƴƴini ɗi cara e dow médiaji renduɗi e nde yontere ko nde toɓɓere gartuɗen aljuma oɗo inna bolaro ma waw artude hen gam faccirande en andande en hen ko laaɓi so ɗen jiiɗi rewidade oɗo taskaram oɗon ñaaga nde jaaton e lowre RFI toɓɓere FR palal FF walla e dow médiaji rendo hono Facebook TikTok WhatsApp e YouTube bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah ko hokku en wonde jaam